ala wona kanko de koɗani ala annen holma wimi findinte hono andi holno pindirte mi wawi findindem ala koɗani ala annen o wi noon findi ɗum mi wawa findinde ɗum ɗani mi wawa findinde ɗum Amin cikkume an cikkuɗa koka ko ɗoymon tan ceerno Mody sa wonno portable Allah ne seedi batterie ma fewnitte wiyete ko batterie jaggata courant ko seeɗa kula Allah e ɗi ɗoydi Amadou arti ɗani tan guila jami goppu mam gaɗa hippi ha gartun fa hippi Amadou armi haalama noon korkam Amadou mi yahana e nokku wopmi lelon foof no ɓannam kono ma ummo juula kam waktu Allah o so yonti kay momi juula Amadou woto kay so yonti mi juulat tisbar de guila ƴewte hande ko alle tusubar ko wiye ɗon eɗene 15 heures mbiya taw tisbar ko wiye bid argay annam téléphone amo ɗani tan annam téléphone amo korko ɓurɗomo hen tampude fof ɓurma hewde baraji ko tampum ka yaw wi kay kon joni ceero Mody maayi way tampere kam mi tampi lelde ɓolde ko tampere Amadou neɗɗo kam sa fini a ñamana a yarade ɗum tampere fuɗɗima eyi bamgal nane de a haali gonga de elle yoni de nane de on noddunoɗomi mais miɗa findindem to ka ɗani o waɗi existé mi findini no mo yanandi ɗanini kadi wawa findinde on kam mate kanko jeeyi kam ala won yimɓe hagaɓe tan ceerno neɗɗo ɗon ɗano noddade mum mbiya findinanam findinanam kor gandu Allah wallima ha finnani kam sa finnana ko han nana ko boni kadi inde nde mi sikku ko Dawouda Dia kanko malheur bint ko malorata malheur bint ko malorata e Daoud Dia oy binta téléphone am oɗo winoma no garata e téléphone am o wima hot même to téléphone am mi winoma noon walla mi wiyanima noon kaɗani mi Amadou bint aɗan ko jinmi joni aɗan ko jinmi ko ɓuuri weem ƴette bagasuji ma mi rokkima danema pour holɗum Amadou o mi sérima pour tan téléphone neɗɗo goɗɗo noddi binta mi barki rasulullah yo ummoɗo ummo pourquoi ummade tawi bagasuji ma mi sérima e lewru korko mi sérima ya hem nder hawa mi sérima pourquoi aɗa seero mi sérima pourquoi to pawɗa ɗum holto pawɗa tan téléphone walla puuƴe neɗɗo nodduma mbi aɗa seero debbo ma tawi ka kagar kalnami ha appel téléphone tan mbiyaɓe seyrim cikoɗa ko noon tan desirɗa ɗum ceerno Mody oto fontomi ha min yiɗirani Amadou anani Amadou anda noddude kala bawɗo noddude Amadou an anda Daouda Dia korko e ɗo jewto no foti toti kam tonu ɗiɗi sukar yam feccu ɗum tonu ɗiɗi sukar fama tonuji ɗiɗi sukar o yam o toti kam yam feccu o fawi jungo ma o fawi junggam ya gère yam gère on nodditi ɗo on nodditi ɗo te ɗo tan hay madlama leloɗa o taggu yo taggu madlama anani te eyoro so noddima hitande law goto o nodditta o hay sa yi ngal jaɓɓal o aɗani ceerno Mody o koye eren jahata o aɗani an a rufi yen jelani amin worma binta hotomi tawma nder yalti bagasuji ma jaaha galle bama yaha galle bama on woni suka bosoyaji najo kañ a nanggui patatata a nanggui a ferima ar sugo amin a nanggui oɗo pat darma haɓɓatama sar kanko galle mo gandanɗa e nokku ala reeso e nokku ala reeso kala nerɗa e leto ɓuuri wadde reeso yettira neɗɗo kam sa so Allah wallima ha naate mbo aɓani debbo mbo aɓani arsuku ma fof ko koye gaskowode wo Amadou numéro inconnue anda no dendirte a meeɗi numéro en kono noddete ɗum ɓuuri kam hen muusde ɗum ɓuuri kam hen muusde ceerno Mody aɗa andi kalnan ma hon gueɗe kadi no aɗan ɓurtina ɗum wona arsuku ma daɗima jabru Allah arsuka hay téléphone am mbiya wona arsukam Amadou arsuka hay téléphone am mbiya wona arsukam arsuku no ara ha e nder suudu ma tawa jeeya min jeeyi sa yo noddi ko min jeeyi sam jeeya noon noddata Amadou sabi Allah waay sabi Allah kam korro keɗi wata min mi hoorani sabi Allah
an gila tan gel téléphone ngel sodi tan aɗani gergerte tan aɗa hoyno tan wayno toon lewru korgani o no aɗa wawno hebde téléphone o maya yam maayi Amadou mi heɓa mi maaya ɓurni kam wasa hebde nguura min mi heɓa mi maaya yimɓe ganda mi heeɓi arsu kam mi maayi ɓurni kam mi heɓa arsu kam mi jooɗoɗo mbaɗa wuuro mi wasa heɓde hul Allah ko mbatta ko mo hulani hul Allah ko e joni Amadou mo hulani joni mi hulani d'accord ya mo hulani ko mbaɗanmi ɗo ko kala mbo berade dooro aɗa juula yen kam garten yaab mbaɗanar mbaɗanar ande mbiɗa o so noddanima kam hawrata lajal Allah no seedi so noddanima maya ɗum bo ɓurni kam Amadou ko kam allo assalamu aleykum eyyi ceerno Mody adjoint wimo mbiɗa aɗa wonde Amadou Diallo adjoint Daoud alhamdoulillahi rabbil alamin adjoint mi andinma hunde noon gallam jogorino fusde de eyyi eyyi mande inchallah wimo adjoint mbaɗa wonde hay min mbaɗa wonde adjoint Amadou Diallo wallahi janggo so Allah jaaɓi inchallah so Allah jaaɓi o Daouda wi yomin pewndu lis yimɓe no foti hay sinno ko ujunere no moƴ yimɓe ujunere hande min pewdo joni lis o joni inchallah rabbi holton min mairie ana e goto probléme Allah jarama alhamdoulillahi rabbil alamin kasi alhamdoulillahi Allah jarama jehen juulen sen ummima jama fayen toon Allah udata toon Allah men jogi haajuji ha wayi leydi tan ƴetta bagara tan payanas boy biti ko rokkuma ay boy pul fuuto Eh. kañum tottimmi joni de l'histoire joni ana no mbatte nodde Mamadou bindana men hol yon Mamadou Mamadou goto teɗo moɗan holno ƴoƴata Mamadou ko janggi ko jangde Guinée min janggomo jangde Sénégal mbiɗa janggo Sénégal na Amadou ana woɗɗani de jam janggoɗo ha se mbiya woɗɗani eyyi wonko mbawɗa débrouiller aɗa foti waw débrouiller jam ɗum aɗa haala foti waw débrouiller joni an holɓen jiiɗa mino pour miskine eyyi jaggumi de ko banam debbo Fatim Diop holo Fatim Diop ala Fouta ala ah Amadou on yaltini clip ah Fatim Diop yaltini clip fune Fouta wasani donc mi ala wona miskin addugo on wona miskin addem go wona miskin addem go iyo Abou Diop holo Abou Diop ayan Amadou an ha hande a liman ɗo taw ba an Abou Diop fonction ɗi jogui on lewru fof mema salaire uji ɗiɗi Abou Diop wasani de wadde wadmo dis wasani weddoma ga aɗen joni Amadou no mbatte binnanam Mamadou Yassine tan mamam sankima aɗa wiya yo win ɗum noon ko enen artat a famani mayɓe ɓe eyyi sen keeɓi ko mayɓe jeeyi enen jeeyi Mamadou Yassine Eyyi. ma gila kaƴon kecci Allah ka may windu Mamadou Yassine windu Mamadou Yassine Mamadou Yassine tawi ko banggue arabe o ko ha tongude Djibriya ha tongu Djibriya e lenode alif jowɗo de alif mim bindu no famirta tan am Del. ya fam tan Mamadou nana nder a bindi Mamadou Yassine Mamadou Yassine Mamadou gueɗal Mamadou Yassine joni boy Samba Diop holo cameraman pindo ngel no miskinel Allah de kono way on boy ala def joni aɗa no mbatte caggal café tan o yarat so humtima café tan totten paquet sukar ali gom paquet sugar eyyi tottemo paquet dos tan ngel yiɗi ko dos toro mannen mo do Samba Diop ko signiji wona sa cha waɗa toɓɓe ɗiɗi dow eyyo signiji Samba Djibriya eyyi ya Samba naati en nanni guurɗo goto e mayɗo goto joni nan en mayɗo goto baba amin bindu ha ko enen artat revenir ha mayɓe ko eɗen jeeyi eyyi ha hande en nomat ha hande en ɗon ɗon wallahi jinnaɓe men ko woto guuri no done mayno done turo sekka mbiɗa ɗo wiide hamid hamid ha ha to mi eyyi aɗa da eyyi waɗi massa dow wona du eyyo turto moƴƴi eyyi en dañi tat en dañi mayɓe ɗiɗo e guurɗo goto e guurɗo goto eyyi joni holon guurɗo joni assalamu aleykum maaleykum salam e sabbo mi yaara ka ɓay an Amadou o hiɓe andina en famodirode famodirta kono min jaggi seeɗa acca hakke koye emin nangi de oy min nangi seeɗa e mi andi ɗon nangi eyyi koye ligguey min goni ok naalaga jam tan ko on noon liggey min kadi komi faala tawede e mum seeɗa travail o
min nani yo iɗon yewta ɗo gilandema téléphone noddaɗo iɗon maɓa en fof ka nder galle ga wonɓe hiɗen andi ko noon feƴƴude donc noon minani ɗo winda ɗo inde liste donc ɗum faala on min kadi tawno lan hen a liste taw liste oɗo min o koreji mum no sanki min koreji am sanki Mamadou Yacine no sanki an hol tankoraɗoma kadi Hamidou min gonmo windude tagge e pour radio Amadou ko a ɓiɗɗo julɗo Amadou accu fenade Mamadou ala ceerno mi andi padam baba yam ammi meeɗa andidema bonki gila Allah hollidiri en a faami min ko woni ɓeɗude ɗo kon fof hiɗen andi ko jaa nodduma ja hombo kana jaynete mi anda min andi ɗo téléphone nodda o faami woɓmi haalnama gonga mi sikki dey ko Daouda Dia noddi a faami Daouda Dia hombo goto mo wendu bosiyaɓe o wi omo yaltina sukar korka way ko pour sénégalais ji pour sénégalais ji fatan ceerno ko ɗum mbimami an miɗa andi ko a ɓiɗɗo julɗo ko a julɗo haɓɓum a faami an a meeɗa fenude a faami joni noon heɗotomi haalnama Daouda Dia goto mo mi nanta no wowle ka internet on na on sikko on kala innaɗo ko ɓandu ɓaleeru kala ɓiɗɗo Afrique himo darani surtout noon ɓiɗɗo pullo on ala indu gon ko Paul mako Pierre mako rewo mako worgo mako jeeri mako wal o ala Guinée Bissau ala Gambie ala ko kala innaɗo ɓiɗɗo pullo mbimi e mbimami himo darani joni min bindani na so yiɗi o darano aduna ko min bindani en kam miɗa andi ɗum ɗon ko golle ma min bindani ɗum ɗon miɗa andi ko golle ma noon awa probléme ala bisimilla en kam nam si ka ɗum Mamadou wulugol ngol yoni mo binde joni o binde e ma an indema dentité gol ɗum indema carte d'identité ko Allah reeni ba anda renani hoorema wima renani hoorema hay soko Allah renma Amadou an ka neɗɗo hon ɗum innene bom juuti so wattinde debbo an gon kay madame ba a ronɗa min wal madame ba ari ko ronde wal Allah wattu to Allah renima kay min bindima ha Allah renima gasi so Allah renima renor madame ba ya ren madame ba ya mon kem kilo kilo ko sukkar ala ko mbuuɗi de wona tottede ko haalisi de na sukkar joni itu ala accu ɗon so tawi aɗa yiɗata debbo an tan ɗuytana